ko e yimɓe ɓen o jeya, ko ɓiɓɓe Adama o jeya. Masih, min masaha yamsahu masihan, ko imma ko fittowo, fittugol ngol. Mana yamsahul arda, o fitta e leydi ndin fof, mana o hewtay ka be leydi ndin fof, fayda o jinda e mayri. Ko lutta o naataali ko seeɗa, won makko e Madina. Masih Isa ibn Maryam, on no kadi wi'a o wi'a Masih, waɗi kanko so fitti nokku ka barmuno, ma ka helno, ma ka marno ella, fitte tun sella. Ɓe wiiri mo ni fittowo. Oɗo Masihu Dajjal, Dajjal min ad-dajali. Ad-dajalu huwa al-kadhibu. Fenaande molanande njande no wi'e ad-dajalu. Dajala ar-rajulu. Gorko on o feni penali. Jon non waɗowo ɗum on woni fa'al, so wino dajilun. Ko fenowo wonde. Dajjal heewuɗo fenugol. Ɓay Arab en si ɓe addi wasnu fa'al, ko heewi kon haray sigatul mubalagha. Tawi on tigi waɗay hunde waɗi to fayde, ko ɗum woni jikku makko. Ɓe adda sifa on bi sigatil mubalagha. Si on tino heewi ɗoyngol fayda ka arɗa, o tawi mo ɗaani ɓe na nawwamu. Si ko heewuɗo ñaamugol, fayda ka yiɗa mo, mo ñaama tun ɓe na akkalun. Oɗo kadi dajjalun, heewuɗo fenugol. Tawa ko o wowli o ko fenande, ko fenugol tun. En a haza dajjal, ma kadhab. Oɗo, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maaki, annabaaɓe ɓen fuu, mo ɓe rentinno yimɓe mum ɓen e o. O ɓe wi'uno yimɓe mum ɓen, "Ha, goɗɗo no aroya, gorko no ara wi'eteeɗo Dajjal, Masihu Dajjal. Rente mo dey, o fitina dey, mo reenaaki o bonna e diina makko kan dey. Mo jogii kaawakeeji, ɗin kaawakeeji waɗay haa fayda on tigi jokka mo." O anndi yimɓe ɓen no ɗaynitora yi'ugol e goɗɗo ko woowaa yiide. Goɗɗo waɗi ko tawata har an haa hannde a yaali ɗum. A on tawi hunduko isani. Yi? Ko ɗum karma ko batiniiɓe ɓen. Ma yimɓe wayta ɓe ɗum gollitira ɓe mbiloyaagal, ko ɗum ɓe ɗaynita yimɓe ɓen, haa woɓɓe goo waɗa mbiloyaagal, waɗa kaawakeeji, wi'a ko waliyaaɓe. Yimɓe njaɓa ɗofto, fayda watta ɓe rewde. O Masihu Dajjal ɗo, kan kadi Allah no okkiri mo sengo goo kaawakeeji hawniiɗi. O waray goɗɗo mok, annde oɗo pellet o maayi, woni fure. Oy minam, oy mo kadi fes, o daro. En addo e ɗo gorko sagata kelle mbellen ñaamuɗo haari ngarbi, o inna ari, o ara. O ƴetta kaafa, o soppa mo, waɗa mo pecce ɗiɗi. Nde a feccere o bugonde to, nde a kadi bugonde to, fi o ta sikki, "Ah, no, o gita men nden o wayli." Nde a feccere maddal basar to, nde ano ga. O waɗa ko watta ko e nayi mo. Nde a feccere ara takko, nde a feccere tak, oy mo daro. O wowla, o yaha. Si yimɓe o inna on hoolaaki, woɓɓe na men hoolaaki. Ko an tigi, men yeetanooma fii ma. An woni fenoowo on. O inna on. O enɗo mo kadi, o wara mo kadi fahin. O waɗa sifa ɗum kadi, o immina mo. O inna no wayi. Woɓɓe goo jaɓani, ene ɗo, ɗum ɗo jooni, aaden alaa ko sikkitoo ɗo. Woɓɓe ŋato jogo ka joginoo ɗo, men hoolaaki. Fenaande. Ka tammu, riwayaaji goo wi fay o warta mo ka tammu, o immina mo, ka nayi ɓum o ronkoya fes, o ronka e warde mo, o gerda haa bona fes. Allah bonnitana mo. Eyo, hadisaaji ɗin hollo en mo jogii goɗɗum ko wayi wa yiite. Ma ndiyam, ndiyam e yiite. O inna gomɗinan henduɗa ndiyam ɗan ɗo. Sa yeddi lan ka yiite ɗo mi naatata. Ni mo jogii caangol fayde, caangol ndiyam, o waɗa caangol ndiyam, caangol yiite. O wiya sa gomɗini lan ka caangol ndiyam ɗo wonɗa. Sa yeddi lan ka caangol yiite ɗo. Kono ka yiite ngen, ka o wi ko yiite ɗon ko ɗon woni ndiyam. Ka o wi ndiyam ɗon ko ɗon woni yiite. Aro e hadisaaji ɗi yeeso. Almuhimu ko neɗɗo jogiiɗo fitina hulɓiniiɗo moƴƴi ta Allah tawnu en mo few. Ko on o addi, udditani en ɗo dambugal hadisaaji yewtayɗi fii makko. Oɗo hadis kanko watti 1808. Ani Nawas ibn Sam'an, ittama e Nawas ibn Sam'ana radiyallahu anhu, qala, o wi kanko Nawas, an Nawas, dhakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ad-dajjala dhata ghadatin. Nelaaɗo jantike yewti fii oɗo Masihu Dajjal e bimbiire. Ɓaawo subaka, ghadat ko bimbi. Wodde ka subaka juula woni bimbi. Fa khaffada fihi wa rafa'a. O joltini fii makko, o towni. Hatta dhanannahu fi ta'ifati nakhli. Haa men sikki wurin himo ka sera tamaroje ɗo, ka jardin tamaro ɗo, himo suuɗi ɗo hakken. Ko hakken ko laaɗo yewti fii makko ɓanni. Men sikki men yalta tun men tawa himo dari ɗo. Ka konngol ɗo wi o cippini fii makko, o towni firooji ɗiɗi no ɗo e karama ko ɓen. Woɓɓe ƴetti wonde ko hito makko ngon kanko Nelaaɗo. O yewti fii makko, o jolni hito makko ngon, o yewti, o yewti, o yewti. O yiltoyi, o towni hito makko ngon, moƴƴi. O ewni fayda fii makko, fii woɗɗiti ɓen kadi yo nanu. Woɓɓe firiri fa khaffada fiihi, o joltini fii yewtugol fii makko ngon, hito makko ngon, o wowliri doy fii wonɓe takko makko ɗon ɓen. Wa rafa'a, o townoyi hito ngon fii woɗɗitiiɓe ɓen. Woɓɓe wi nanu. Ko kanko tigi fiyaake makko on, kanko Masihu Dajjal, Nelaaɗo, o yewti yewtere fii, o itti bote makko. Khaffada fiihi. O inni, "A, on, ko goonga emo jogii fitinaaji. Kono, ko o esiyoy ka sakkitoode, feeñoyay fenaande makko nden. Anndoyto ko ɗum, Iisaa kadi aray wara mo." On ɗum. Ɗon o cippin fii makko. Ka o towni fii makko ɗon, kaka o yewti wonde o, himo jogii kaawakeeji wargol goɗɗo immintinna mo ɗon. Himo jogii yiite, himo jogii ko wayi wa aljanna, ko wayi wa yiite, ko wayi wa aljanna. E kadi, jaɓanɓe mo ɗoftii mo ɓen, ɓe heɓay neweende ndiyan ɗan saaƴa, ɓe, yani, gese maɓɓe ɗe moƴƴa, daabeeji maɓɓe ɗin haara, ɗi ñaama, ɓe ɗumanno. Saliiɓe ɓen, ɓe heɓa jarrabuye, ndiyan ɗan ronka arde, ɓe heɓa tampere e heege, daabeeji ɗin fof yoora, ɗi maaya, tampere. Ɗum ɗo ko kaawe, ɗum ɗo no hulɓini. Ɗon o towni fii makko, to ka fuɗɗoode fiyaake makko himo toowi, mo jogii doole. Ka lannoode, o wontoya fuu. Woɓɓe wii ko non firira o lesɗinni fii makko, o towni fii makko. Ma o lesɗinni hito makko ngon, o towni kadi hito makko ngon fii yewtugol fii o. Hakken ko o neeɓi sifagol fii o, o holli wonde fayda hewtiigoy ka o arata. Saaba ɓe sikki wonde hey, hakken o ari haa ka ɓaawo kowle. Fi ta'ifatil nakhli, ko leɗɗe tamaro ɗen, sera, yoga e leɗɗe tamaro, jum gasa e mo soomi ɗon. O wi, "Falamma ruhna ilayhi," saanga min ardoyno non telen kiikiiɗe ka Nelaaɗo. Ɗo ko bimbinal maaki ɗum. Jooni ɓe saakiti mo, ɓe yahi ka galle mum, e ka golle mum. Ɓe artoyno kadi, ɓe fottitoy kadi, fa en laaro telen kiikiiɗe. Arafa dhalika fina, Nelaaɗo anndi ɗum ɗo e amen wonde men huli o, men tañinike o hewti. O yi geesa men ɗin tun, o tawi ko geesa yimɓe yoomuɓe, maapiiɓe, hulɓe, aanuɓe. Faqala, o maaki, "Ma sha'nukum, ko honɗum heɓi on? Kori jam?" Qulna, min inni, "Ya Rasulallah, ko an yo Nelaaɗo Allah. Zakarta Dajjal al-ghadata, a yewti, a wowli fi o Masihu Dajjal ɗo bimbi. Fa khafadta fihi wa rafa'ta. A joltini fi makko, a towni. A sowndike, a ewnike. Hatta dhanannahu, haa men sikkimo, fi ta'ifati nakhli, mo ka ñooɓere tamarooje ɗo. Ko ɗum waɗi men ni. Ko ɗum sansi men few, men maapi." Fa qala, Nelaaɗo maaki, "Ghayru Dajjal, ko wona Masihu Dajjali o ko, akhwafani alaykum, ɓuri hulɓinde lan e hoore mum." Kadi o akhwafani no ari e akhwafi, nun on itte. Kono riwayaji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin, no Ibnu Hajar wiiri non, ko nun on tawte akhwafani. O wi, ani no woodi ko mi ɓuri hulde fii mon e di Masihu Dajjali o. O mo hulɗon ɗo, miɗo hulani on ko ɓuri ɗum. Woɓɓe inni, naam, honɗum ɓuri Masihu Dajjali hulɓinaade, Nelaaɗo ɓuri hulande en ko yiingo. Riya, woni akhwaf ma akhafu alaykum shirkul asghar, wa huwa riya. Ko waɗi Masihu Dajjal ko seeɗa e mofte ɗen tawondirta e makko, heɓata o jarrabu e makko. Kono yiingo, ɗum ɗon ko fof, gila mofte ɗen, gila Nelaaɗo nula haa ñande darngal ngal, no woodi wonaaɓe jarriboreede waɗirgol yiingo e dewe muɗum ma e golleeji mum moƴƴi. O wi, "In yakhruj," si woni o yaltoyi, "wa ana fiikum," tawa miɗo wondi e mooɗon, miɗo hakkunde mon, "fa ana hajijuhu dunakum," ko min woni heeduɗo on e makko, min mi wirnay on e makko, mi protégay on mo. Hajaja, aw hajja, ko heedugol, ko wirnugol, mi wirnay on. "Wa in yakhruj," si o yaltoyi non, "wa lastu fiikum," tawi mi aldaa e mooɗon, tawi mi maayino. "Fa kullu mri'in," neɗɗo wo neɗɗo e mon, "hajiju nafsihi," ko kanko hiwata hoore makko dey e o. Ɗon haray mo ɓe, ko e wakko kiɓori. Si tawi non miɗo hakkunde mon, haray ɓernde mon yo waalo. Min, mi protégay on, mi heeday hakkunde mon e makko. Mi alaa ton non. Ɓe koye wakkilo de, eto, hiwa hoore mum. Honnon ti hiwirta hoore mum? Ko maanditagol ɗi maandeeji ɗi mi yeetoto on fii makko. Si on ti yoyiɗi, o wakkilo, o ŋato, o jogito liimaanu makko on. Wota o janfitor, ta o ɗaynitor kaawakeeji ko yiyata e juuɗe oya. O wi, "Wallahu khalifati ala kulli muslimin," ko Allah woni lontiiɗo lan e hoore kala julɗo. Ɗo o tori, maana ɗum ɗo, ko toragol yo Allah aynanan julɗo wo julɗo, yo Allah reenanan mo. Yo non o fuɗɗi sifaade mo, o wi, "Innahu shabun," kanko Masihu Dajjal, ko o suka, sagata. Qatatun, mo sukundu mum waɗi mollooɗe, mollooɗe. Sukundu ndun no waɗi mororonji, mororonji. Aynuhu tafiyatun. Yiitere makko goo no furti. No waawi wa, yani, wa yiitere nden no yaltiti. No waawi wa, yani, nde rawni. Nde waawi wa wonde e ɓoraade. Nde rawni. Ko ɗum waɗi ko konti ko ɗo, ko nden ɗon o yirata nde koy. Kono wofonde no lutti. Kono a yehi wofonde tun annda ko wofonde bonde. Nden yiitere makko ɗon. Lalmaaki ka anni a sikkay min ushabbihuhu, miɗo nandina mo, himo ani ka ɓannangol ɗon mbaadi makko ndin, miɗo wa'intinna mo wa oo ɗo gorko wi'eteeɗo bi Abdi al Uzza ibnu Qatanin. Bi Abdil Uzza ibni Qatanin. Miɗo wa'i, himo wa'ani mi wa on. Miɗo wa'ina mo wano on, nandina mo e on, on ɗon ko anndaa ɗo. Abdul Uzza Ibnu Qatanin ko gorko mo sagata mo ɓe fof ɓe annduno. Tigi o mo waytana mi, mino nanndina mo e on. Ndo woni sifa makko on. O maaki, "Faman adrakahu minkum," mo hewtoyii mo e mon, mo tawaama mo e mooɗon onon ɗo, wuuri haa tawi o yaltoyii, tawi on tigi no ɗon. "Falyaqra alayhi fawatiha suratil kahfi." Yo janngu e hoore o fuɗɗoode udditirde, aayeeje udditirde ɗen suratul kahfi. Fuɗɗoode suratul kahfi, janngu ɗon. Riwaayaji goo ni yo janngu ɗon aayeeje 10. Fuɗɗoode suratul kahfi. Ko ɗum ɗon woni go'o protection makko on, ko neɗɗo dannditorta oo ɗo. Jooni no konto o yaltata. O wi, "Innahu," tabiti wonde o khaarijun ko o yaltoowo, khallatan bayna Shaami wal Iraq. Ko yaltoyoowo e laawol hakkunde Shaami e Iraq. Anndi Shaami, si wiyaama Shaami, sous-région Syrie no tawa e muɗum, seeɗa e Turquie on, Diyaaru Bakri on no tawa e mum, Palestine no tawa e muɗum, yoga e Ordon no tawa e mum, Liban no tawa e muɗum. Irak ko leydi anndaandi, ko laawol ɗon khalla, oo ɗo ko faandaa ko nokkuure nden, ko laawol ngol, e ngol laawol ɗon, ko ɗon o yaltata. Fa aatha yaminan wa aatha shimalan. O bonnira ka senngo ñaamo, o bonnira ka senngo nano. Aatha. Ko al fasadul al akbar, al awsa. Ko bone ɓurɗo yaajude, ɓurɗo mawnude. Wiyete aatha. Aatha fil ardi fasadan. O bonnira ka nano, o bonnira ka ñaamo. Ya ibadi, yani bonnere nden ɗo, o nande makko yo ar o munca leydi ndin, ma o waɗa bombe atomique, ma sifa ɗum. Ko bonnugol finde yimɓe ɓen, bonnugol diina yimɓe ɓen, ɗum ɗo ɓuri bone, woni bone ɓurɗo mawnude. Ya ibadallah, kono e jeyaaɓe Allah, fasbutu, tabite e finde mon nden, tabite e diina mon selluka kan. Hay si honɗum de waɗi, ta on yaltu e ɗum ɗon sabu kaawakeeji e kulaleeji e piltu paltu ko o watta kon. Qulna, men wi'i, "Ya Rasulallah, ko an Nulaaɗo Allah, wa ma lubsuhu fil ardi?" Ko honno woni ñiiɓugol mo ngol ka leydi? Maanaa ko duuɓi jelu o wonata, maa ko balɗe jelu o wonata? Yani dumunne wongol mo ka leydi ɗo, ko embere honno? Qala, Nulaaɗo maaki, "40 yawman," ko balɗe 40 o wonata. Kono, e hino no ɗen balɗe 40 wonirta. Yawmun ka sanatin. Ñallal goo, e nder ɗen balɗe 40, no fota neeɓugol mum ngol, no fota e hitaande. Nde kontoton ɗo, ɗum woni ñallal makko aranal ngal. Ko konti hitaande. Wa yawmun, e ñalorma goo, ka shahrin, jundi makko on no wayi wa lewru. Konti lewru. Woni ñallal ɗimmal ngal. Wa yawmun ka jumu'atin, e ñallal goo, e no fota e yontere. Maanaa, balɗe tati arane ɗen. Ñallal aranal ngal, jundi mum ndin ko jundi hitaande. Ɗimmal ngal ko jundi lewru. Tammal ngal ko jundi yontere. O wi'i, "Wa sa'iru ayyamihi," ko lutti kon, balɗe makko luttuɗe ɗen fop, ɗum woni balɗe haray 37 ɗen. O wi'i, "Ka ayyamikum," no waawno ɗi ñalormaaji mon ni fewndo jundi ɗi ngara no fota. Haray arti normal. Tayib. Ɗo, ko maande wonde goo, ko feeñi kon e hadiise on, ko wonde on tumaati Allah subhanahu wa ta'ala nennay naange ngen, wano woniri ka qutbu al janubi wa shimali, pôle nord e pôle sud. En anndi ɓen hiɓe wona toon lebbi jeego, hara ko ñalorma tun, jemma alaa. Wontoya kadi lebbi jeego ko jemma tun, ñalorma alaa. No woodi ka wooda? No woodi. Allah subhanahu wa ta'ala ɓay kanko woni yiltinirde ndi leydi. Kono nde woni yiltondirde, rewa fewndo naangen non ko non, ko fewnti naangen o wona ñalorma, ko hucci naangen o wona jemma. Mo waawi darnoyde ɗon. Ko faala o waɗay. Ñallal ngal wona jundi mun ndin, wona beru hitaande. O itta ɗum ɗon, o adda gaani. Wona e ñallal ngal jundi mun ndin, beru lewru. O artira kadi gaani, jundi ndin wona yontere. O itta non, o artira normal no woowiri non, 24 heures. Ɓay Nelaaɗo maaki ɗum, sallallahu alaihi wasallam, sahaba ɓen qulna, o wi, men wi'i, "Ya Rasulallah, fa dhalika al-yawmu alladhi ka sanatin." Nelaaɗo, ngal ñallal non ngal tawata, e jundi maggal on ko jundi hitaande. "Atakfina fihi salatu yawmin?" Ene yonay men e ngal ñallal ɗo, julde, ber ñallal gootal, maana waktuji 5 pet. Hitaande nden fof, hare konti hitaande nden fof, ko fana gooto men juuli, alansara gooto, futuro gooto, geeƴe gooto, subaka gooto. Ɗum hare gaynayi men. Qala, Nelaaɗo maaki, "La," o woya. Hono gerten, o wi, "Uqduru lahu qadrahu." Eɓɓane e ngal ñallal ɗon, embere balɗe woowuɗe ɗen. Be maana, ngal ñallal ɗon, on juulay julɗeele ko juuletee nder hitaande nden kon fuu. Honno warroton? Si woni on juuli fana, ko wowɗon wonde kon hakkunde fana e alansara, ka ber on ɗon zamanu yoni wo juule alansara. Wonon kadi embere ko wowɗon eɓɓon, ko wowɗon julde, won ko lomboto kon zamanu hakkunde alansara e futuro, ka ɗum ɗon timmi o juulon futuro. Ɗon kadi ndaaro, ko wonta hakkunde futuro e geeƴe kon, ka ɗum ɗon yoni wo juulon geeƴe. Ko wonayno hakkunde geeƴe e subaka kon, ka ɗum ɗon timmi o juulon subaka. Haa jooni ko nder ñallal ngal, ko naange no woni ka woni. Ɗo heɓi ke ñallal. Ko wowno wonde kon hakkunde subaka e fana, ka ɗum ɗon timmi wo juulon fana. Jokkiron non. Jokkiron non haa tuma ngal ñallal ɗon gasi. Ñallal ɗimmal ngal kadi si ari, ɗay ɗon ko lewru. Ɗum lewru ɗon kadi ko non juulirton. Ko eɓɓugol fewndo ka wowɗon juulde kon, e tan wonayno ɗo hakkunde waktu e waktu, ka on ɗon timmi o, innen waktu on hewti. Juule, gerden non, e haa yontere nde kadi ko wona non. Ɗum ɗo ko ɗum waɗi ɓe wonɓe ka pôle nord e pôle sud, ma ɓattiiɓe ɓen, hay si ɓe hewtoyaali ton, kono no ɓattiiɓe ɓe tawata no waawi kamɓe ñallal ngal, ɓe naange nge waawi nge yiide e nder balɗe 3 ma balɗe 4, ma, yani, 48 heures, 72 heures, haa hara fof ko ñallal. Si suumaye tawdiiɓe e ɗum, honno ɓe hoorirta? E ɗi waktuuji kadi ko honno ɓe juulirta ɗi? Karamokooɓe ɓen, ɓe luutondiri waɗi konngol ɗiɗi. Woɓɓe goo wi'i, wano suumaye on, ɓaa ɓe waawataa wonde ɗon fof, ani balɗe 3 ɓe hoori, ma balɗe 4, ma lewru fof. Jooni ko honde ɓe fuɗɗotoo, honto ɓe hattata sullagol, ɓe anni yo jooni ɓe naati e korka kan, ko honto ɓe humtoytoo? Woɓɓe inni yo ɓe kontu 12 heures de temps. 12 heures de temps, ɓe mahi e oɗo hadis. Ka woni 12 heures de temps wo, yo ɓe hooru, ɓe fuɗɗoo ɗo, ɓe haalda jooni ko ɗo wonde nge fuɗɗaade. Ɓe hatta ɗon sullagol ngol, si yahi 12 heures de temps, ɓe huntoo. Ɓe wona ɗon kadi 12 heures de temps, hiɓe ñaamude. Ka ɗon timmi wo, ɓe arita ñaamugol ngol, 12 heures de temps hiɓe hoorude. Ɓe jokkira non, haa ɓe timmina balɗe 30. Woɓɓe wi'i non. Woɓɓe inni o, jooni, yo ɓe ndaaru leydi ɓurndi ɓattaade ɓe. Tawa jemma e ñalorma on no fota, no nanondiri. Ko ordinaire, ɓe jokka ɓen ɗon. Ka ɓen ɗon hatti sullagol wo, kamɓe kadi ɓe daroo fewndo ɗon. Ka yahi ɓen ɗon hunti o, kamɓe kadi ɓe hunto, ɓe jokkira non. Almuhim ɗum ɗo si ardii ni, haray ko noy gerdete. Ɓe waɗa o hadis ɗo junnitol fiqhu, lughz. Ɓe na ene goɗɗo juuli ñallal gootal, waqtuuji 1800 e seeɗa, nden ñallal gootal. Honno ɗum wonirta? Ni ko yawm Masihi Dajjal. Al yawmul awwal min ayyam Masihi Dajjal. So on calculi, jooni hitaande, ko konta kon ko ɓuri ɗuuɗude kon ko sanatul kabisa ma basita, ko balɗe 365, ma 64. Sa multiplier ɗum ɗon e nder cinq, ko yaltoyta kon, ɗum woni julɗeele juuleteeɗen e nder hitaande. Ɗen ɗon ko honno goɗɗo juulita ɗe nder ñallal gootal. Ɗum ɗon ko junnitol, ko jiɓi liɓi. A wi'ay ko ñalorma arano on e ñalormaaji Masihu Dajjal. Tayib. O wi ɗo, qulna men inni, ya Rasulallah. Qulna men, ya Rasulallah, wa ma isra'uhu fil ardi? Ene Nelaaɗo, ko honno woni uuyugol mo ngol ka leydi, honno yarata? Vitesse makko on yahugol ka leydi, so faalaama iwde nokku goo, yaha nokku goo. Qala no maaki, kal ghaythi istadbarathu arrihu. Mo wawi wano duulere nde hendu sori. Yani o yaara e wa hendu ka raɓɓiri ɗon. Fa ya'ti ala alqawmi, o ara e yimɓe goo, fa yad'uhum, o nodda ɓe, yo ɓe gomɗin mo. Kanko de, kanko woni Allah goy. Fa yu'minuna bihi, ɓe gomɗina mo, ɓe jaɓa, ɓe yi'a kawakeeje ɗum, ɓe, "Ɗum ɗo men sikkitaaki, ko Allah men on tigi ni." Wa yastajibuna lahu, ɓe jaabo mo, ɓe nooto mo. Fa ya'muru samaa fa tumtir, o wi'a asama on saaƴi ndiyan ɗam. Asama on saaƴina ndiyan ɗam. So wi ndiyan ɗam yo ar, ndiyan ɗam ara. Wal ardu, wal arda fa tumbitu, o wi'a leydi ndin fuɗi. Fuɗin kaabaaje ɗen, fuɗin maaro kon, fuɗin mbahe on, fuɗin leɗɗe ɗen, fuɗin tamarooje ɗen. Leydi ndin fuɗina kadi. Wona hino ko ñaametee, hino ko yaretee, ndiyan no woodi, ñaametee no woodi. O wi, "Fataruhu alayhim sarihatuhum." Daabeeji maɓɓe ɗin oorayɗi ɗin, ɗi yaha, ɗi oora, ɗi artoya, ɗi jaaƴo, atwala ma kanat dhuran. Ɗi artoya tawa ƴuugeeje majji on no toowi ɓuri ko woowunoo kon. Maana ɗi ñaamoyi haa ɗi haari tew. Wa asbaghuhu dhuru'an. Tawa kanji ɓuri ya lifude. Asbag ko ɗuuɗugol, haalifa ko njanɗugol yeyre. Ni geece. Geece, waɗe jam'u yeyre, no waɗe jam'u yeeso. Ka, yeyre, ɗe buy ko no wiyetee? Hein? Geese. Yeeso. Yeesooji buy ko no wiyetee? Geese. Arab kadi no jogii ɗum, enen kadi en jogii ɗum. Mufrad, jam'u on ko gooto, mufrad on no seedi. Idan haray ɗi geese majji on no njanɗi, no cippi. Wa amaddahu khawasir. Ko ɓuri ƴuufugol deedi, khasira, ko ɗum ko yolburuuji ɗin. O anndi jooni daabeeji ɗin, si tawi ɗi weela, hara yolburuuji ɗin fof no naati nder, untiti. Ɗum hara no fonti. Iɗi ñaami, maana ko kinaaya wonde hiɗi ñaamoy haa haari, yari haa ɗonɗiti, ɗi arta. Ɗum ɗon ko honɗum firi? Ko wonde haray ɓe jogii neweende, ɓe jogii ñaametee, ɓe jogii yargol ɓay. Lawnum buy ko e ɗii daabeeji wuuruno. Ko ɓiraaɗam majji, e kosam majji, e nebbam majji, e teewu majji, e rondingol ɗi, e waɗɗagol ɗi, e haɓiroygol e hoore majji. Ko ɗum fayda ko kanji wonno fof. Ɓee ɗoo ɓe heɓii neweende, ɓe heɓii yaajeende, ko honɗum ɓe itti ɓe heɓi ɗum? Ko liimaanu maɓɓe on. Ɓay ɓe gomɗinii mo, ɓe yalti, ɓe waynondiri e diina. O wi'i, "Summa ya'til qawma", refti o aroya yimɓe go'o, "fa yad'uhum", o nodda ɓe. "Fa yarudduna alayhi qawlahu", ɓe bugitoo mo konngol makko ngol. Ɓe inna, "Non, non. Min jawanaali ma, a fenay fus. Wonaa goonga." Fa yansarifu anhu, o iwa e ka maɓɓe ɗon, o nannga laawol makko, yana, "A onon ɗoo, on yi'ay si Allah jaɓi. On yeddii lan." O hucca, o waylitoo. Wa yusbihuna, ɓe wonta, ɓe weetoya, mumhilina, ko ɓe kokkaaɓe, tawa kokke ari, ndiyan ɗan ara alaa yarde few. Laysa bi aydihim shay'un min amwalihim. Huunde ko e jawle maɓɓe ɗen ko lutti e juuɗe maɓɓe alaa. Fof maaya, heege ngen, daabeeji ɗin maaya, awruuji ɗin yoora, leɗɗe ɗen fof yoora, haa ko saama e dinɗe muɗum fof, ɓe wona tampuɓe, ɓe sonjoo. On de diina kan liimaanu on heɓorta ni nala ni. Wa yamurru bil kharibati, o rewa e saabeere. Khariba ko leydi ndi hoɗaaka fes. Ma hoɗano kono fof boniino. E ndin fa yaqulu laha, o wi'a ndin leydi ɗon, "Akhriji kunuzaki", yaltin ngaluuji ma ɗin, ko iranoo nder ton, ko iraaka leydi ton, ko yaltini ɗum. Fa tatba'uhu kunuzuha, o wi, ngaluuji ndin leydi ɗon yalta, kaŋŋe on, jaaman on, e uranium on, e ɗin ɗon fof yalta jokka mo. Jokkira mo no o wi ka ya'asifi an-nahli. Jokkira mo wa ñaaki gori. Ya'asif ko jam'u ya'suf. Ya'suf ko ñaaki hara kono ko gori ɗin. Anndi ñaaki gori ɗin, ko fayda ko ɗin ɗon wiirata waɗa ɓoggol yaha addoya premier matière on. Ñaaki no jogii gouvernement timmuɗo. Jogii hoorewi ngin. Ngin ɗon hoorewi kala ka ɗi yahata, si ɗi eggay, ngin ɗon taw yahata ndaara ko honto ɗi haani wonde. Ara ndaara ɗon haa si tawi henanii ɗum, ɓernde mum nde ƴetti, yaha non ƴetta, ƴettoya ɗi. Kanji ardoto wonata yeeso, ɗi fof ɗi waɗa kurungol, ɗi jokka gorogoccowol haa ɗi hewta. Hiɗi mari jogiiɗo affaire étrangère. No woodi goɗɗe e majji ɗi sendi, ɗin ɗon ko ɗin ɗon yahata ƴettoya piindi ndin toon wuufa, piiji ɗin fof wuufa adda, tutta, kanji ko ɗum ɗon golle majjo. Jogii affaire intérieur, goɗɗi gono nder ton, ɗin ɗon ko sonnaaji ɗin, ko ɗin ɓuri ɗuuɗude. Ɗin ɗon ko ɗin mahata dembe ɗen, ɗin ɗon ko nder ton tun gollata. Iɗi jogii gardien, aynooji. Kanji kadi iɗi jogii, ɗi serti, jogii leƴƴi leƴƴi. Goɗɗi no ka dambugal ɗon, si wongi ari tawi wonaa ɗon ngi jeya, ɗi raɗoto ngi. Ani iɗi jogii organisation kelɗo, no waɗi defte winndaaɗe fii ñaaki, on anndi asrar ñaaki, on ŋalɗe. O wi ɗo non ngaluuji ɗin jokkira mo, wa ngin neene wi si ngi feƴƴi baabira wi ngi, no ɗi jokkirta ɗi fof non, ɗi waɗa gorogoccowol. O wi, "Summa yad'u rajulan", on tumaati o nodda non gorko, "mumtali'an", heewuɗo, ani ngarbuɗo, "mumtali'an shababan", heewuɗo tew sukayaagal, ngarbuɗo haa hatti. O nodda mo, o ɓanna mo. Fa yadribuhu, o piira mo, bisayfi, kaafa. Soppira mo kaafa, fa yaqta'uhu, o taƴa mo, jizlatayni, pecce ɗiɗi njane. O fecca mo pecce ɗiɗi. Feccere be, ramyata gharadin, embere ka jonngondirte. Jooni, gharad, ko wiigol jooni, fiɗoyen ɗum ɗo. Ko fiɗuɗo ɗo o, haray ko kanko gañi. Wodde ka neɗɗo darotoo ɗon, si tawi ko bugagol, ko o fiɗota ɗon, maa si ko fellugol, ka ɓe wi'i kural ngal yanoy ɗon, feccere goo wona ɗo, feccere goo wona to. Bi maana distance wona hakkunde pecce ɗen ɗiɗi, embere ko goɗɗo bugotoo. Fii tentinangol yimɓe ɓe wonde ɗum ɗo wonaa molto malta. Oɗo maayi few, si feccere goo wonoy to, ka yitere hatti, nde a feccere no ga. Anndama kan o ɗo wuura. Honno o watta? Ɓaawo ɗum, summa yad'uhu, o nodda mo non. Kaarijo, fa yuqbilu, o immo, o fewta, o ara. Wa yatahallalu wajhuhu yadhak. O wi yeeso makko ngon imma. Ko kanko Masihu Dajjal, yeeso makko ngon hento, o jala. Maa ko o waraaɗo, sagata waraaɗo, immiti, aray mo jala. Hollugo wonde ene o wuuri. O maaya few, sabu na fure jalata. Fa baynama huwa kadhalik, tawde yo kanko o Masihu Dajjal ɗo himo e o situation ɗo, imo yaha e ɓeeɗa, ɓe gomɗina mo, o yaha ka ɓeeɗa, ɓe yedda mo, o waɗa ɗi kawakeeji, o jokkira non, o jokkira non ka leydi. Himo jokki ɗum non tun. Iz tun ba'atha Allahu ta'ala al-Masiha ibn Maryama, Allah imminoya non Masih ibn Maryam, cippina mo. Fa yanzilu, o cippo inda al-manarati al-bayda'i, ka sororu daneru, ko nokku al-manara al-bayda, sharqiyya Dimashqa, ka funnaange Dimashq, saare Dimashq nden, saare nde Bashar al-Assad dogi nden e muɗum e ɗe balɗe. Cippo ɗon, bayna mahrudatayni. Mahrudatayni, tasniyatul mahruda. Mahruda ngon, hiɗe jalbi, hiɗe waawi kaŋŋe lu'lu. Yani, woɓɓe inni ko nguleendi, woɓɓe inni ko ndiyan. Imma o looti ma ndiyan ɗan saajo, almuhim, ko ni so ugginike waɗa cotti cotti. So ɓanti ni ɗan ƴaara, hara ɗan waɗi paaloy, paaloy, paaloy danehoy. Ɗum ɗo woni sifa Iisa on, nde himo cippo. O wi, "Fala yahillu li kafirin yajidu riha nafasihi illa mata." Fala yahillu, newantaako, mustahil. Newantaako li kafirin, kefeero, yajidu, himo heɓa, riha nafasihi, hendu foofaango makko, kanko Iisa, illa mata, sina on tigi maaye. Kala mo foofaango Iisa ngon hewti, si ko kefeero, he foofaango makko ngon si wifi on tigi tun, on tigi maaye. O mara feere, be ɗum ɗum waɗa. Wa nafasuhu, foofaango makko ngon, yantahi ila haythu yantahi tarfuhu. Foofaango makko ngon no hattoya hendu mum ndun, ka gite makko ɗen hatti ɗon. Ka o hayni hattude ɗo, so foofi ɗo, foofaango ngon hewtoyay ɗon. Ko woni hakkunde ɗo kon, si kefeero non, on tigi maaye. Wa yatlubuhu, o ɗaɓɓita non Masihu Dajjal. Joni Almasihu Isa, Masihullahi, o ɗaɓɓuta Masihu Dajjal. O ɗaɓɓita mo. Hatta yudrikahu, haa o hewtoyo mo, bi babi Luddin, e nde nokku nde wiyete Babu Ludd. Babu Ludd, woɓɓe inni ko e Palestine jeya, woɓɓe inni ko e Syrie on jeya, woɓɓe inni ko e yoga e Lubnan jeya, kono ko tanƴina ko Palestine, takko Baytul Maqdis. Fa yaqtuluhu, o wara mo ɗon. Summa ya'ti Isa sallallahu alaihi wasallama qauman, Isa ara e yimɓe, qad asamahumullahu minhu, tawi Allah dandino ɓen ɗo yimɓe kan e Masihu Dajjal. Isa ara tawa yimɓe goo salinooɓe gomɗingol Masihu Dajjal ɓen. Yani jaɓunooɓe ɓen kan woni foofaango Isa ngon wariiɓe. Buy e maɓɓe. O wi, "Fa yamsahu an wujuhihim," o fitta geese maɓɓe ɗen, "wa yahuthuhum," wa yuhaddithuhum kan, wa yuhaddithuhum, o yewta ɓe bi darajatihim, darajaaji maɓɓe ɗin fil jannati ka aljanna. Ɓee ɗo ɓe wakkilino ko ɓee ɗo wonno heɓunooɓe kokke, heɓi tampere, heɓi sonja, e jawle mum perdi, daabeeji mum maayi, kono ɓe ŋati ɗon e gomɗinal maɓɓe ngal, ɓe firtaali. Ɓee ɗo Isa ara mowla geese maɓɓe ɗen, mowla ko'e maɓɓe ɗen, weltanooɓe, yeeto ɓe ka aljanna, ɓe jogii daraja toowuɗo. O wi, "Fa baynama huwa kadhalika," Isa kadi tawi no jokkiri non, no yaha ka ɓeeɗa gomɗinɓe ɓen, no ɗaɓɓita gomɗinɓe ɓen, awa weltina ɓe. "Idh awha Allahu ta'ala ila Isa sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi," tun Allah wahaya, yamira Isa e wondiɓɓe mum ɓen, wonde, "Anni qad akhrajtu ibadan li," awa dey mi yaltini jiyaaɓe an, "la yadani li ahadin bi qitalihim," hay gooto alaa taaganaaɗo haɓugol ɓe. La yadani. Juuɗe alana hay gooto haɓugol ɓe. Arabu ɓen no waɗira non misal, ɓe na, "Hadha amrun laysa li fihi yadun." Ɗum ɗo ko huunde junngo an, no wi'ete non junngo hewta hoore, ma junngo an hewta ɗum ɗo, mana doole an, mi marna ɗum doole. Miɗo yaltinde, mi yaltini jiyaaɓe an ɓe. Jiyaaɓe an goo. Hay gooto no waawata dartaade ɓe. Alaa waawɗo haɓugol ɓe goy. Jooni non, "Fa harriz ibadi ila tuuri." Ƴettu jiyaaɓe ɓe wonduɗaa ɓen ɗo, ɓe jiyaaɓe an ɗo naɓu, hiwiroyaaɓe fello ngo. Harriz ko marugol. Ko ɗo itta hirz, ka jawdi marete. Ɓenne kadi hirz, fii jooni wano, talki e piɓi e ɗuma ko wiyete so ɓe watta ko wo fii rentagol, hiwitagol. Ɗum kadi ko hirz wiyete, huruz. Ka jawdi marete ko hirz. Ko neɗɗo watta fii wota awa seytaane ma mbile ma ñanne ma ko watta ɗum sa ɗum nanngu ɗum. Ɗum kadi ɓenne ko hirz. Allah wi maroy jiyaaɓe am ɓen ka fello. Ƴawe ka hoore fello ton. Fii wota ɓee ɗo, si ɓe ari sina ɗum ɓe mulay on few. O wi, "Wa yab'athu Allahu Ya'juja wa Ma'juja." Ko homɓe on ɓe jiyaaɓe makko ɓe wi o yaltini? Allah immina noon Ya'juju e Ma'juj. Iɓe, o anndi hiɓe udda nokku ko uddanoo kon iwa. "Wa hum," kamɓe, "min kulli hadabin," kala pellu, "yansiluna," hiɓe cippo e mum, hiɓe laylayta. Ani hiɓe wayi tun wano kanu, wano baɓɓatti, wano, mi anndaa no ñon huunde tawata ko ɗuuɗi no ɗum ŋiñi ŋiñi no tani, yaha. Ko non ɓe wayi. Ay, ɓe ƴaway ka, ɓe arday ka pelle, ɓe arda. Tawa jooni laawi ɗin yonataa ɓe. Ka weli rewde to yontaa ɓe, ɓe ƴawa hay ka hoore pelle. E nokkel ɗin fof. O wi, "Fa yamurru awailuhum," attiiɓe maɓɓe ɓen, kamɓe Ya'juj e Ma'juj, tawa ɓe koye ɓiɓɓe Adama ɓen kadi jeyaagoy. Ko ɗum ɓuri sellude. No waɗi riwayaaji goo holluɗi wonde wonaa e ɓiɓɓe Adama ɓen ɓe jeyaa. Ko waɗi ɓe na forme ɓiɓɓe Adama ɓe jeyaa. Wo ɓe jogii noppi, nduya nowru ɓe weƴƴita e ndu ɓe suddo nduya nowru. Hono ɓiɗɗo Adama kañum watta ɗum ka. Kono ko selli kon, ɗin noon riwaaji hono Ibnu Hajar wiiri noon, ko lowɗi, ko ɓiɓɓe Adama. Atti maɓɓe rewoya, ala buhayrati Tabariyati. E maayo hum Buhayra, ko tasghiru bahar, ko maajum, Tabariya. Nden nokkuure Tabariya, ɗum ɗon ko e telen funnaange Iran. Tabariya ko ɗo Imamu Tabari. Ko e ton e nden saare ɗon, e on nokku ɗon o jeyaa. Ɓe rewa e maayo ndiyam. Wa yashrabuna ma fihi, ɓe yara ko woni ton kon fof haa ɓe ɓirta. Ɓe yara maayo ngon fof, ɓeeɓa. Wa yamurru akhirun, sakkiti ɓen ɗo ko atti ɓen tun de ari. Ɓe yari fof. Sakkiti ɓen aroya, ɓe tawa ɗon no yoori ken. Fa yaqulna, ɓe inna, "Laqad kana bi hadhihi marratan ma'un." Ɗo ñande go hari ndiyam no ɗon. Ɗo hari no mari ndiyam. Kono ɗimmo maɓɓen atti ɓe yari gayni fof. Wa yuhsaru nabiyullahi Isa wa ashabuhu. Isa, annabiijo Allah on, e wondi makko ɓen, ɓe huuɓoye, ɓe ataake. Jooni ɓe ara ɓe annda woɓɓe no dow ga, ka hoore fello. Ɓe antuura ka fello ɗon. Fii hendagol ɓe. Hatta yakuna ra'su ath-thawri li ahadihim khayran min 100 dinarin li ahadikum al-yawma. Yani ɓe wona toon ɓe tampa, ɓe heɓa jarrabuyeeji, ɓe heɓa heege. Puisque jooni ɓe nokku ngootum, ɓe alaa, ɓe waawata waɗde activité, ɓe waawata jinndude. Ɓe yahoya, ɓe tawa heɓugol hoore ngaari ko ñaama. Tawa ɗum no hitti e goɗɗe maɓɓe, ɓuri si goɗɗe men jonnama jooni dinaaru 100. Hakke ko tawata ɓe tampi. On tuma fa yarghabu nabiyullahi Isa alayhi salam wa ashabuhu ila Allahi ta'ala. On tuma annabi Isa e wondiɓɓe mum ɓen, ɓe rerɗa e Allah, ɓe toro Allah, ɓe jeeja Allah. Raghiba. Hein? Raghiba ila. Ko du'agol. Raghiba fihi ko yiɗugol. Raghiba anhu ko añugol. Fof ko fiilu gooto. Kono ko huruful jarri on sansi maana on few. Ɓe toro Allah, ɓe toro Allah non. Wa yursilu Allahu ta'ala alayhim an-naghafa fi rigabi. Allah imminoya e hoore Ya'juju e Ma'juju en. O imminoya e maɓɓe gilɗi. Naghaf, ko gilɗi. Fi rigabin ɗi ara ka daaɗe maɓɓe ɗo. Naghaf aslan ko gilngi, ko virus, naatano ɗum e kine gelooɗi ɗin. Ma na'i. Si naati ga ñaamay ɗo haa no wona sabu maaya few. Allah imminoya ɗin gilɗi, ɗi naata e daaɗe maɓɓe ɗin, ɗi ñaama, ɗi wara ɓe fof maɓɓe. Fa yusbihuna, ɓe weetoya, farsa, ko ɓe barooɗe fellaaɗe. Farsa jam'u farisa. Farisa ko goɗɗum jokki haa nangi wari. No waawi noon neɗɗo no wona farisa. Si tawi jooni, masala, wi'en goɗɗo jokki sonnaajo haa waɗi de makko zina. Imma o doolumo ma o melɗumo haa waɗi mo zina. Ɓe innay debbo o ko farisa. Fa asbat farisatan lahu. Ani ko goɗɗo heɓugol haaju mum e huunde. Gayna fii mayre fes, nde wonta e kumfe mum. Ɓe wonti ɗi, wano bara, ɓe fof ɓe maayi. Ka mawti nafsin wahidatin, ɓe maayiri wano wonki wooti maayi toon, ketti ɓe fof ɗaani nde wootere. Summa yuhbitu nabiyullahi Isa wa ashabu, on tumaati noon ɓaawo ɗum, ɓaawo ɓee ɗoo jooni ataakunooɓe ɓe. Ka ley fello ɓe maayi, Isa cippo kañum e wondiɓɓe mum ɓe, ilal ardi ɓe cippo ka leydi. Fala yajiduna fil ardi mawdi'a shibrin, ɓe heɓat, ɓe ronka heɓude ka leydi beru cuɓal, illa mala'ahu zahamuhum. So wonaa hebbini leydi ndin fow, e fureeji ɓe ko ɓuuti kon, zaham, ko ɓelle, yani ko ɓe ɓuuti kon pacciti, no, nokkeli leydi ndin fow. Wa natnuhum, e luuri maɓɓe ndin. Hino fureeji ɗin, hino no luuɓi. Ɓe maapo kadi alaa ka woni. Fa yarghabu nabiyullahi Isa wa ashabuhu ila Allahi ta'ala. Ɓe jeeja kadi Allah, ɓe toro Allah, he, awa men cippike ɗo, awa riyaaɓe amen kono alaa ka men wona. Alaa ka woni. On tumaati fa yursilu Allahu ta'ala tayran, Allahu imminoya colli, njani, moolanaaɗi, ka anaqil bukhti, hara hiɗi njanɗiri wa daaɗe gelooɗi, gelooɗi njani. Fa tahmiluhum, ɗin ɗon colli rondo ɗi fureeji ɓe, Ya'juuj e Ma'juuj on, fa tatrahuhum, bugoyooɓe, haythu sha Allahu, ka Allah muuyi o, sondu ɓe ara nokka, ƴetta, awa, jiibe go, fure go, wiirida e muɗum. Naɓa liɓa ka Allah wi'oy liɓe wo. Summa yursilu Allahu ta'ala, kono batte on lutti haa jooni, Allah imminono on kadi ndiyan. Summa yursilu Allahu mataran, Allah imminoya ndiyan. La yukinnu minhu baytu madarin wala wabarin. Waawata ɗan ɗo ndiyan suuɗata ɗan suudu, suudu, madar ko maha ɗum mahira loope ma siman, wala wabar, ɗum ko tante hara ko imma ko lince ma ko guri ma ko kasaaji, waɗira suudu ndu. Mana suudu woni ndu maha, woni e ko tante, ko angar, ɗum wata ɗan ndiyan ɗon hewtay fuu. Mi maana ndiyan ɗan alata ɗon ɗan, no serti e ndiyan arojan ɗan wowɗana. Ndiyan arojan wowɗana, say suudu ndun no ñappi moƴƴi. Ɗan hewta nder to, kono ɗan ɗo suuɗata ɗan ndun suudu ɗon, ɗan hewta ni yukinnu ko soomugol, ko suuɗugol, ko marugol. Ɗan naata ka nder cuuɗi ɗan, fa yaghsilul arda, ndiyan ɗan loota leydi ndin fof, hatta yatrukaha, haa ndiyan ɗan acca ndi leydi no laaɓi, no henti, no jalbi, ka zalaqati, no wawi wano ndaarorgal, miroir, ma pilentiwal. Summa yuqal lil ardi, on tumaati leydi ndi wi'ane, unbuti samarataki, fuɗin non dinɗe ma ɗen, wa ruddi barakataki, artir non e barki ma ki. Ko poɗɗe tun fayda woni tun. Ñiiri, ñiiri ko seeɗa ni, guɓe, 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 guɓe woni nder ton. Wootere woyi ñaama nde yimɓe jama. Hakken ko nde njanɗi, ko Allah waɗi barke mum jooni, ko rimi kon. Hakken ko Allah waɗi barke leydi ndin. O wi, "Wa yastadhilluna bi qahfiha." Nden ɗon gerenadire wootere ɓe jama, ɓe ñaama nde haa ɓe haara. Hay forongol mayre on ɓe waawi ɗum worde. Hakken ko ñanɗi. "Wa yubariku fi risli." Allah waɗa barke e ɓiraaɗan ɗan kosan, daabeeji ɗin, risli. Kosan daabeeji ɗin. "Hatta inna laqhata aw liqhata," haa wurin ɓeynge, "minal ibli," e gelooɗi, "la takfi," no yona, "al fi'ama," jama, "minan nasi," yimɓe. Ɓeynge woote tawa yimɓe ɓen, ɓe yara e ɓiraaɗan magge haa ɓe luttina, e ɓe fenda kosan magge, ɓe ñaama haa ɓe luttina. "Wal laqhatu minal baqari," haa kadi ɓeynge immorde e na'i ɗin, "la takfi al qabilata minan nasi," no waawi yonde gorol fow. "Wal laqhata minal ghanami," wo ɓeynge ka dammi, "la takfi," no waawi yonde "al fakhidha minan nas," suudu e yimɓe. Fakhidh ko suudu, en ko suudu kaari en ni, ko suudu kaari en ni. "Fa baynama hum kadhalika," tawi yo hara ko e ɗum ɗo ɓe woni, ko ni ɓe woniri, "idh," tun, "ba'atha Allahu ta'ala rihan tayyibatan," Allah imminoya hendu welndu, hendu e newindu, "fa ta'khudhuhum," hendu ƴettira ɓe, "tahta abatihim," ka ley lewñarkiiji maɓɓe, lewñarki, lewñarki aw lewñarki. Menen men inna le, woɓɓe inna lo, lewñarki. Ka, hein? Lugat. "Fa taqbidu ruha kulli mu'minin." Hendu ndun ƴetta wonki, ruuhu kala julɗo. "Wa kulli muslimin," kala gomɗinɗo, kala jebbiliiɗo. Fof ɓe maaya. Julɓe ɓen fof, hendu ara wifa, wifira ni wa sama kala. Ɓewa ka lewñarkiiji ga tun on tigi maaya. Ɗaano ɗon. "Wa yabqa shiraru nnas," heddo ɓurɓe bonde e yimɓe ɓen. Ɓen ɗon heddo, "yataharajuna fiha," hiɓe ƴawindira ka aduna ɗo. O taharuju ɗo, waɗugo zina. Tawa gorko e debbo waɗay zina yeeso yimɓe ɓen fof, ayanan bayanan. O wi, "Taharujal humuri," wano ɗi babbi ɗi ƴawindirta ni, wano mbabba gora ƴawata wore mbabba deya yeeso yimɓe ɓen fof, haaje mum alaa koy. Taw si ɗum hewtaali. Ha? O wi, "Fa alayhim," ko e hoore ɓee ɗo, "taqumu sa'atu," darngal ngal daroto. Rawahu Muslim, oɗo hadis ko filnimo ko Imam Muslim. Idan sakkitoytoɓe e ka tagore, ɓe tawata darngal ngal, ko ɓen ɗon darngal ngal tawata. Haray boneji ko ɓe watta kon no hawni. Tawi fade yimɓe moƴƴi fof lanni koy. Hara yimɓe moƴƴi ɓen fof ko heedi yeeso. Lutta yimɓe bomɓe tun. Haray ko ɗo darso woni, ko ɗo konnguli makko ɗi ɗo, ko mo firi, mufradatuji mettuɗi fii ga ɗin, on ɓe fala ndaaro e ga, ko ɗum ɗo ko firo. Firo kalimatun ghariba, ani khallatun bayna Shami wal Iraq, wi ko laawol wongol hakkunde mum, atha bil ayni muhmala wa tha'i al muthallatha, wal aythu ashaddu al fasadi, wano non. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah tawne Masihu Dajjali fes, yo dandu en fitnaji kadi ɗi wonduɗen e mum ɗi, yo hisin en ka diina meɗen, o hisina en ka ɓeygure meɗen e ka koɗoli meɗen, o waɗa en moƴƴuɓe, o hokkora en moƴƴereji aduna e lahara, o danda en boneji ɗin fof, o yaafo bakkatuji men ɗin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil.